88.8 FM. Ene tamni bandiraɓe Hammadou Hounarnaɓe, debbo hen gorko e suko e mawɗo. Caggal yettude Allah e nelaɗo mum, ko adi foof mboɗo jarnoɓe, mboɗo yafnoɓe aussi. Ɓe jalte keewal, ɓe jalte peewal, ɓe keewi, ɓe gari kamɓe foof, ɓe gari en mouvement. Ɓe jaɓɓima no ɓe poti jaɓɓirade ni. Nde jettima noon, mbami santir ko vraiment, ko vraiment hay goto heddaki e wuuro he, kamɓe foof ɓe jalti no hannirta ni. Bandiraɓe jalti no hannirta ni e aussi waɗi santir wuuro ngo ene jogori heɓde caɗele bangue candidat ji ɗi, par ce que candidat ji ɗi keewi. So ha jaaka tan addat fitina o ɗum, il faut minen candidat ji min jooɗo min ƴeewa haaldude minen min kañum militaji amen. Sen jaabirima to gaynirɗo o, ngol woni laawol ɗiɗɓo gene mbaɗa candidature mumen en 2014 gooni candidat e wonde huccidde e maire sortant o. Yimɓe fo jii no yaari kono kadi ɗi gummima pour yiɗɗo deuxiéme candidature meɗen. Kadi ngol ɗo so Allah jaaɓi, eɗen gandi vraiment dagade darde tinde mbiɗen Allah hokki wuuro ngo. Tagi en no umminde candidature men ngol ɗo ko ƴewde caɗele reglu caɗele Hammadou Hounare ɗe gondi ɗe. Eɗen gandi hunare wonde caɗele. Caɗele ko caɗele ndiyam, so ndungu ari wuuro ngo fof ilat laaɓi ɗi kewat ndiyam hay goto yaata. Ɗum eɗen jiiɗi reglu ɗum sen jooɗima. Bangue liggueyaji sukaɓeɓe kadi eɗen jiiɗi reglu, puisque phosphore nen ɗona ene nder wuuro he. Ɗum kadi en jiiɗi wadde feere ha jokkodiren e phosphate, mbaɗen ko wiyete convention hakkude mairie ndi e phosphate, beele wawa ƴettande sukaɓeɓe, wawa ƴettande sukaɓe bangue liggueyaji, wawa addude gartam e nder wuuro he ko fate la responsabilité sociétal. Beele kala ko poɗɗen heɓde phosphore men ene keeɓa, ɗum sima e ndar hen, so Allah hokki hen inchallah. Bangue santé aussi en jii ene ngakki seeɗa, ɗum kadi ma en ndar hen no feewi. Ma en mbat ko wiyete convention entre mairie et hôpital hôpital wi leydi ndi e centre santé leydi ndi, kala ɓiɗɗo hunanaji gonɗo ɗo beele ene wawa safrade hen inchallah. Donc ɗum foof ko caɗele ganduɗa nden ɗo e wuuro he. Donc ɗum tagui en ummade pour yidde addande hunarnaɓe changement e nder gonki muɗum e nder kisal muɗen. Beele Allah ne walla ɓe, ɗum ɗon wona caggal. Eyyi mi wi wonde hanki mi waɗi santir ko wuuro ngo ne jogori nadde e fitina. Ɗum ɗon mi heɓini guila mi garani mi wi wonde minen candidat ji ɗen poti joddade min kalda beele wuuro ngo Allah ne danɗumum bangue fitina o, par ce que kono foti candidat jeegom foof e Hammadou Hounare ene heewi ha wona seeɗa. Donc mon hen foof ene jogui organisation muɗum mone waɗa, kadi wuuro ngo ne faaɗi. Ɗum noon somin jooɗa min kalda tan fitina o ne wawi wadde kadi waɗa, kadi fuɗɗima hanki on jii hanki fuɗɗima. Donc noon haade fuɗɗima hanki walla ko ɓuuri ko addi hanki ni. Donc ɓuuri moƴƴi tan ko min jooɗo min kalda. Min stratégie mo ƴettumi walla programme mo ƴettumi, e so wona tawi ko tooƴi min, min jiiɗa tooñde hay goto, par ce que min jiiɗi ko wadde de porte à porte, visite de proximité, nadde galleji he, haaldude yimɓeɓe, jettidirde yimɓeɓe, disidirde yimɓeɓe, beele hamin keeɓa wadde convaincre. Kono wona wadde yaade laaɓi ene waɗa sen a musique ga ene waɗa ga mitingaji muɗum. Ɗum ɗon hamin jiiɗi wadde évité, par ce que ɗum ene jeeya kene adda kene adda fitina. Wiyese ɗum ko ene wawi wonde waɗande caɗele. On noon no mbirɗa ni yimɓeɓe hannde haqqillaji ɗi kalis o nawi ɗumen. Kono noon paamen garɗo ne adde kalis muɗum, ene adde kalis mum yo yimɓe mballu ɗum ɓeene jooɗo, mbeɗa ne wawa wonde maire o itti muɗum walla buɗɗin walla ujunere mo walla ujunere mum ɗiɗi hokkima. Faam kanko so jooɗima janngo o wona liggotoɗo, wona liggantoɗo ɗum. Kadi faam janngo sa heeɓi probléme a tawimo to woni to, a wimi ari jimmi ho deglan probléme oɗo, sa reen ho deglantama, par ce que wayande garme made mandu kumam kalis puɗɗa wotande. Ɗum ɗon yimɓe callu ɗum. Neɗɗo fotani wodde saabu haalis, o wotir saabu changement, o wotir saabu gartam e muɗum, saabu gartam e wuuro muɗum. Ɗum ene foti waɗe. Min on politique joguimi, politique mo joguimi o ko yettade yimɓeɓe, haaldude munen. E min foof wasa jogade haydara, mbiɗa andi doole ko Allah hokkata. Kono mbiɗa yiyanna stratégie mo ƴettumo o, so halde jaaɓi, so yimɓe paami kam tan ma wonno no mballirmi. Présentement ni mi wawa haalde favori, par ce que mi tellake terrain he. Mi yiyani situation wuuro ngo ne sifori. Kono mbiɗa yiyanna mi wawa wiide ko min, kono mbiɗa yiyanna mbiɗa jogui e jikke jeeyede e favori ji he. Haddam arde message o mboɗiɗe aussi wadde attiration population o e yimɓeɓe, wonde ko min wona min tan presque yeehi e nder doggol he, mboɗo yaade e représentant rewmi
on Hamidou Ndiaye on ko ko rewmi ko parti Idrissa Dia on elle ari wat en soutenir kanko yimma makko kanko on foti vraiment jar lede parce que hol ko tegim artemel ma to hol ko soyne meden on andi sen kebi en bay change wuro ngo dum en jako atume meden ko addi ko ko sunu yawti ko dum yawti pour addude message mo biida o ko wiide yimbe be ngandu tan elen ummine ko funare hol ay tar ummine sunu ahmadou funare kal hel mo alla jogol hokkude lamgo yo won pewno wurngo yo won jurum hoode wurngo won jurum hoode population nafo population gitno gelal population yo population ngandu kadi kebi maire maire o rutu mabbe walla dum wala wosne tan keba don biya wal ko welma e der wuro ala yattu yimbe be kalde munen on sang ligonda be ngel gartam gondam hen be baaw kam men andude hande be lamam dum tan ko dum sum melni fitino en nyaagen alla dal wada hen jam mel yimbe mbass waddude mbass findude mbass waddude mbass hamdirde parce que dum do ko yawtata ko politique ko gassas o gassi mel gassas wonna sum ala tan bonna e subuni wonta few ala jaram ma dor ko ma jaram